ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto pinnude bannumen. eɗen janga e hadis celluɗo ummorɗo e debbo muhammadu hono aissa ɗo wino worɓe ɗiɗon naaddi e nelaɗo allah o ɓe kalde mum hunde taw mi heɓtani ko ɗum woni ko o tikki o huɗi ɓe o yenniɓe. heto seydi almasihu o haɗi yenugol yimɓe e ñaaɗande yimɓe ɗum ko batte ko linjil holri ɗum koko addata bakkat ɗo wi kono min miɗo wiya on kala pinnuɗo faade bannum ma darne e yeeso ñaawowo kala biɗo bannum an ko a humman binne ma darne e yeeso ñawirde tawdu nde kono kala biɗo bannum rakka ko ɗum konngol arami ko firti neɗɗo lelda hakkil manam fuydu handi ko e naatde jeygol jahanama. wadde muhammad omo ñaadanno yimɓe amo yenna ɗumen ta almasi omo haɗatno yimɓe yennude e ñaadande aade.